بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فتنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي عنقد ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. سيدات، إنه لشرف لنا عظيم أن نستقبلكم هذا المساء لتتقاسموا معنا أفراح تظاهر توزيع جوائز الامتياز للمتفوقين في الامتحانات الوطنية لسنة 2017 مسابقة دخول السنة الأولى الإعدادية، شهادة ختم دروس الإعدادية والبكالوريا. إن هذه التظاهرة مبادرة من اتحادية شتات بلدية بوغي وضواحيها فيديكوب التي تدعم جهود السلطات العمومية في مجال تنمية قطاع التهذيب. ونشير أيضا أن رابطة منحدري بوغي في كندا أربيكا أخذت جزءا من تكاليف جوائز التعليم الأساسي. هاتين الجمعيتان من جاليتنا في الخارج قد بذلوا جهودا في إطار التنمية الاقتصادية والاجتماعية والثقافية على مستوى البلدية. وبالمناسبة نحيي رئيس الاتحادية السيد جبريل سانغوت أحد الفاعلين الرئيسيين في المبادرة. بالتذكير، القيمة الإجمالية لهذه الجوائز تبلغ بصفة تقديرية 500,000 نقية يجسد بصفة حقيقية ارتباط هؤلاء المهاجرين في بلادهم على الرغم من بعدهم ومختلف الضغوطات التي تمارس عليهم الدول المضيفة. انتهز هذه الفرصة لأشكر السلطات الإدارية والبلدية، الحاكم العمدة ومعاونيهم، وكذلك المسؤولين المحليين لقطاع التهذيب الوطني، والزملاء المدرسين والتلاميذ والرابطات الشبابية التي تولت تنظيم هذا الحفل. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le maire de la commune de l'éducation nationale, Monsieur le président de l'association des parents d'élèves, c'est pour nous un grand honneur et un grand plaisir de vous accueillir ce soir pour partager avec nous cette cérémonie de remise des prix d'excellence aux lauréats des examens nationaux 2017, concours d'entrée en première année secondaire, EEPC et baccalauréat. Il s'agit d'une initiative de la Fédération de la diaspora de la commune de Bogué, FEDICOP, qui vient appuyer les efforts de l'État
pour le développement du secteur de l'éducation. Il faudrait signaler aussi que l'association des ressortissants de Bogué au Canada, Arbeca, a pris en charge une partie des prix du fondamental. Ces deux associations de notre diaspora ont mené de multiples actions en faveur du développement économique, social et culturel de notre commune. Nous saluons au passage la présence parmi nous du président de la fédération, M. Djibril Sangot, un des pionniers de cette initiative salutaire. Ces prix, d'une valeur totale en nature et en espèces de 500 000 Ouguya environ, illustrent parfaitement, si besoin est, l'attachement de ces immigrés à leur terroir, malgré les multiples pressions qui s'exercent sur eux dans leur pays d'accueil. Il y a donc lieu de leur rendre un hommage mérité. Je saisis cette occasion solennelle pour remercier les autorités administratives et municipales, le Hakem, le maire et leurs collaborateurs, ainsi que les responsables locaux du ministère de l'Éducation, nos collègues enseignants, nos chers élèves et les associations des jeunes organisateurs des Oscars pour leur collaboration et leur appui constant. Je vous remercie. Assalamu alaikum mon bandiraɓe tedduɓe. Ko adi fof min calmini on, min bismima on e ndeɗo jonde nde ganduɗa rendini en hannde ko dokkugol jeenaje ɗe tawi jowiri koye kawgilaji bannoɗe ko hirande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kawgol nahtagol collége brevet et baccalauréat. miijo ngo noon umori koye dendagal fedde nde ganduɗa ene rendini dendagal ɗanniyankoɓe jeeyaɓe e commune Bogué wonɓe Europe, Amérique ha e Sénégal ene gari wallidde dowla o ene gari wallidde dowla meɗen ngam ƴellirgol jangde. ene jeeya e nden fedde kadi fedde wonde ne wiye Arbeca rendini ko dendagal ɗanniyankoɓe jeeyaɓe e Bogué wonɓe Canada kañumen kadi ƴetti hunde e jeenaje jowiriɗe e jangde lesde. ɗeɗo pelle ɗiɗi foof ko daraniɗe ɓamtare nokku o guila hanki tawi hande arani to banggueji kala, to banggue faggudu, to banggue rendo e to banggue pinal enen fof eɗen ceeti ɗum. eɗen calmina ɗo kadi hono horejo fedde nde hono mowni meɗen kawmen Djibril Sangot mo ganduɗa jeeya koye dilloɓe to banggue ɓamtare e dendagal pelle gonɗe caggal leydi. ɗeɗo jeenaɗe foof so ɗe tawi eɗe ndenti eɗe tolno e 500 ujunere kalis meɗen Ouguiya. ɗum ne holliri tan wonde ɓeɗo wonɓe caggal leydi kamɓe fof e woɗɗude ɗo ɓe goni e caɗele ɗe ɓe mbawi wondude toon ɗe fof en ganda ɗum fof haɗaniɓe siftorde nokkuji mabɓe, haɗaniɓe kadi yeccitade e nokkuji mabɓe saabu eɓe gandi koɓe ɗaccino ga en. eɗen jetta kadi dendagal ardiɓe nokku o to banggue laamu hono hakem nokku o hono gardiɗo nokku o maire e dendagal wallidiɓe mumen. eɗen jetta kadi hono joɗaniɗo ministére de l'éducation nationale hono Mouhamadou Nada e dendagal jinnaɓe almuɓeɓe e elmuɓeɓe e dendagal pelle sukaɓe juɓɓinnoje Oscar de vacances ɓe ganduɗa e ballodiri e muɗumen ha ndeɗo hirde wawi wadde. Allah jarama, on jarama. joɗaniɗo ɗo ɗeɗo pelle e wawde waɗande en cimtol gam yencinde golle ɗe no ɗe jaari ni. wadde joni joni o rokkete konngol ko on mo ganduɗa ko kañum woni idéen meɗen o hono Ahmed Wulu Nada ko kanko rokkete konngol. Ousmane Ibrahima. إذن بعد الاستماع إلى خطاب ممثل المحلي لهذه المنظمة اللي شارك على تقسيم هؤلاء الجوائز الامتياز باللغتين، معنا نذاك داين قيس المفتش على مستوى مقاطعة بوغي المتواجد معنا هون السيد محمد ولي الندى. فليتفضل. وأخص بذكر السلطات المحلية والبلدية وتلاميذ ومدرسين وأعضاء جمعيتين فيديكوب وأربيكا، وأملي أن توسع هذه التظاهرات تشمل بلديات بوغي الأربعة، بلدية دار العافية بلدية دار العافية ودار بركة وبالبرام، لتكون المقاطعة قد حصلت على ما حصلت عليه،
وأملي كبير بأن أخص بذكر هنا التلاميذ المتفوقين، وأخص بذكر الذين يتفوقوا في السنة الأولى الإعدادية، خاصة البنت التي حصلت على ما يناسب 170 أو 180 نقطة، فهذا سيذكر ويذكر. إذا هنا جئت أتقدم بجديد الشكر إلى كل من ساهم من بعيد أو قريب في إنجاح هذه الثورة، وأجدد لهم التشكر خالصة. Et j'ai dit tantôt que je remercie très évidemment du fond de mon cœur tous ceux qui ont contribué de près ou de loin à la réussite de cet événement, et je veux que ça soit généralisé pour généraliser ça au niveau de la Bouquet, pour la commune d'Albarque, de Wilbrem et d'Arabie. Et je vous remercie très évidemment. Merci. ɗaniyankoɓe o hono musidɗo meɗen jinnaɗo meɗen Djibril Sangot ko kanko arata ɗo joni ngam wawde yettinde konngol muɗum fewde e dental ngal. معنا الكلمة الآن إلى ممثل منظمة فيديكوم اللي هو خريجي مقاطعة بوغي اللي هو جبريل سانغوت اللي معنا هون، سانغوت اللي معنا هون، فليتفضل. السلام عليكم. يسلمني هون، يسلمني maire ولا représentant mo gadduɗo hannde o, يسلمني représentant ministère de l'éducation ko inspecteur de terrain, يسلمني ardiɓe ɗo ɓe kala tentino l'association des parents d'élèves, يسلمني kadi hohoɓe arɓe hannde tawtorede surtout tenti noon et des anciens professeurs ou enseignants qui ont sacrifié ɓaɗɓe aduna mumen fof daraniɓe darde yidde wallude sukaɓe diwan o, ɓe kadi ne jeeya ko kokki min doole minen wonɓe caggal leydi hamin mbawi jogade sembe yidde wallude. Sabu min tini sukaɓe nan ɗo, bandiraɓe jangguinannoɓe nan ɗo ko wayno ɓeɗo wonɓe ɗo ɓe fof ko yimɓe darinoɓe guila hanki yidde wallude sukaɓe leydi ndi. Wodi minenne ko min jalti ko min mbi yo min daro min balla wallude sukaɓe ɓe beɗen pina caggal fedde amen wonde caggal leydi ndi ko sukaɓe iwdi diwan baraka ɗo diwan Bogué fof, département Bogué fof, wonɓe Espagne wonɓe France, komin sarodirde hay Sénégal ne hen, ɓeɗo fof ndendi min mbaɗi fedde nde ko yidde wallude diwan o nokku o. Min indino façon ngaji kewɗi, kono pour le moment min jaari tan koto banggal éducation, koto banggal jangde, kono fannuji goɗɗi ne ngoodi ko fate santé en goɗɗi assainissement joni on jii haɓe assainissement kadi jeeya kadi koko diaspora en jeeya wallude la commune de Bogué ko fayi assainissement de la ville de Bogué. Ɗum ɗo fof en jeeya koye golle ɗe yimɓe caggal leydi darani pour yidde wallude diwan o. Arta joni spécialement e date golle amen ko fewete jamma men hannde o, ko fedde nde mbimi nde ko fedde Bogué no fedde diwan o fof no tidorno waɗi ko pelle ɗiɗi paamen, ko mbiɗa Arbeka e Fidicop ko pelle ɗiɗi, fedde adan nde wiyete ko Arbeka ko fedde tokosere, ko Bogué naaɓe tan wonɓe nder nokku biyeteɗo Canada ɗon tan wonɓe caggal leyɗel gueɗe ngalaɗo ɓe mbiyete Arbeka. Ko ɓe goni duuɓi ɓe noddi fof ko ɓen dakatno prix ko faade école primaire, ɓe dakatno prix primaire. Caggal mum min mbi yomin mbaɗ fedde mawde taw ko Bogué diwan Bogué fof wonɓe aduna fof ndenda mbaɗa fedde mawon duuɓi tati ko hen min gonno min kaɓama min mbawi wadde fedde nde ko min woni président fedde nde fof. Min ƴettino min mbi haade fedde Bogué naaɓe wonnoɓe, donc min ardi fedde Bogué naaɓe wonnoɓe Canada, komin wonno initiation pour ha min mbatti hokkude prix ji école primaire, mi ari ɗo rawandeya min jokki primaire to école to en irani fo min mbimi noon fédération so ari ɓe mimi primaire ɓe gara yo won ko mbaɗe mbema secondaire mballotira haade ɓe to wonɓe Canada ɓe mbawa ƴettude primaire secondaire fof yomin ƴeewo minen heddiɓe ɓe haade minen ɓuuri jogade doole somin mbawi ƴettude sukaɓe guila dañɓe bac e brevet. Mbaɗi ɗum min mbi kadi yomin gar haade Canada naaɓe kewani doole ballaɓe kadi wodde komin ɓeydi prix ko feete primaire. Ko ɗum waɗi joni mon ji primaire o entré en 6e ene waɗi une partie ko fedde Canada naaɓe tan dokki, ko heddiɓe fof ko fedde Arbeka woni ko Fidicop woni fedde diwan Bogué fof wonɓe aduna fof ndendi dokki prix ji ɗi. Donc mi résuma prix ji ɗi ko prix façon ngaji tati, prix primaire o fedde ɗiɗi dokkata ɗumen, prix ko fate ha BPC ko uniquement ko fedde Fidicop woni fedde Bogué naaɓe fof ɓe nder duunde Baba Adama ɓe fof, e prix bac kadi ko fedde Bogué naaɓe wonɓe duunde Baba Adama fof. Donc komin dariɓe amin kaɓe amin denda pour yidde fiide kalis. Fiide nde kalis eɗen gandi caggal leydi yimɓe ngala temps, yimɓe jamma ñalama ko dogoɓe, goto fof ni miijo galle mum, goto fof ni miijo caggal ɓesmum. Kono ittata won yerlitiɓe won haralleɓe ha joni eɗen dokka temps mumen seeɗa wadde réunion ji jooɗade yimɓe pour miijade holko mbawɗen wadde ha mballen caggal meɗen. Ɗum waɗi min jooɗima mawon duuɓi tati amin liggo min dañino mamin gon capanɗe jeetato AD, capanɗe jeetato AD ɓe enen jaa yimɓe en corto seeɗa komin heddi ɓe min temani yimɓe sappo.
wonɗo ko fof timmani paadaɗo ko fof timmani yimɓe sappo ɓe ƴettata ko couche mumen yimɓe hen cikka ko moɗo ko gouvernement ko ɗon harameji jeeɗiɗi ummi koye puusuji amen ko yarditiɓe tan e joom galleji ɓesguji jarditi mbi eɗen poti wadde jarditi itta e puusu mumen neldi ɗo ko sooda ɗo ko ummi koye puusu yimɓe sappo ala fof banggoto ɗum woni noon ɓe ñaagui bandiraɓe araɓe senti noon enen wonɓe ɗo ɓe fof enen fof yen ballotir firti ko eɗen jogui ɗandiyankoɓe ha heewi nan caggal leydi ɗiɗmi noon ko yen ballotir onon wonɓe ɗo ɓe haade on tawtorama hande yo gon no nelaɓe ni belɗo ɗon ɗo ɓe koliji men goɗɗiti mbeɗen gona sensibilisé mbeɗen kañum menen mbawa nadde e jeeyde fedde nde walla ɓe jeeya fedde ndi walla so yimɓe namdi ballal taw kamɓe goto fof waɗa hen mbuɗu mum ɗum ɗon ko noon balla soɓe mbiya tan ko enen ko weddene ko nafara haydara walla won ñaamoɓe rewata ko jooɗiɗi walla yimɓe ɗo ɗum waɗi mbimi hikka min maɓɓe ara mi tawtore mi ƴeewa mi nawtanaɓe mi hollaɓe ko watteɗo ko darde waɗa kaalis neldeteɗo goho ala no foti ɗiɗi ko waddete ko kadi fayi tan nderte makko koye yimɓe ɓe mbi cuɓi ɓe ɗum noon ɓe ñaagui on ballal onon wonɓe ɗo ɓe kala joguiɗo bandiraɗo walla sehil mum wonɗo caggal leydi yo tinno jokkodire mum nde waɗa message holla ɗum ko keewi ko haade ittide média ji joguiɗen ɗi guilayi Facebook kala ɗen joguiɗen jalti noon ha yimɓe gona sensibilisé ganda leydi ndi ene sohli ballal ɓiɓɓe leydi won caggal leydi ɓe yo ciftor aɓe jogui wonkoɓe goppi caggal ɗum noon waɗi min gari hande gar min mbaɗi sacrifice ko min yoɓi pasam wona fedde nde yoɓi ko min yoɓi pasam mbimi koye posam jaltinmi hay ɓuuri fan kaka en mbimam yami tawtore ɓuuri wallude ɓogenaɓe ɗum noon fof lomtin eyyi amin ɗum ɗo fof namdi ko sacrifice o noon jiɗɗen ko bandira kala gommiɗo ɗo saabu ɗo min ko ɗo jeeyami ɗo jibinami kono gallam fof wona ɗo woni ko to ɓeɗa wano wiide mi wontaka sukaɓa fof goni ko to debbo on ko to hay goto mbaɗa ɗo sona taniraɓe walla jatiraɓe ɓeɗa waɗo mi wontaka kono jarani kam min jamma ñalawma mbeɗa haaɓe ɓeɗe rendina fedde mbeɗa yoɓa pasuji am mbeɗa ara pour yidde wallude sukaɓe ɓesgu ngu on bandiraɓe jeeyaɓe ɗo e wonɓe ɗo fof e ñaaga yo tindugol fof waɗa hen junggo mum woni mballotira saabu enen fof ndendi ɗo hen ɗo ko enen goni ɗo eɗen jogui ɗo responsabilité mawɗo laamu wawa jogade foof aduna fof minen laamu wawa jogade foof ɗum waɗi min miiji yo woni komin ballita leydi min gala doole kono en attendant yo woni komin mbaɗi min mbino noon somin joguino so hikka ɓenni amin jinno wadde no ONG ni ɓuri e to rokkoni si on est reconnu de façon kono ONG ni on ɓuuri avoir mamin dañano ɗe don balle e paaɗe ɗo pour wonde rokkoni ne saaɗi saabu minen pour wadde association rokkoni il faut gonon on fof gonon leydi wotiri puisque loi mo gonɗon leydi gonɗon ni e jogui règlement minen commissaire ondirɓe min président gonmi Canada secrétaire général woni ko en France o vice président woni ko Italie trésorier woni ko Amérique commissaire ondirɓe donc min mbawa wadde association rokkodi légalement saabu hol leydi hol leega min ƴetta min gonmi Canada mi wawa min goto wiitemɓe hoto fedde min goto donc il faut noon min goni koye ƴewde so wonɗo min ɓuuri hewde par exemple min gaddi jom ɓuuri hewde ko France min ƴeewa somin mbawi wadde ONG ɗo France ɗo tawa fedde nde koye kono ONG ni so Allah waɗi min dañi ɗum amin mbawi dañde nde ɗon balɗe gommiɗe caggal leydi e kone wallirta diwaɗo woni fandarami donc min ñaagui on ballat e duwaw yontinno ballon ni salamu aleykum mao ene hiiri kono jarani on goto fof woppi haaju mum adde tawtorede ɗum kadi ne hokka min sembe minen doole so min jeehi so min nawi ɗeɗo nata min kolli bandiraɓe ma mbi enen nde ko mbattinto ko seeɗa kono ko seeɗa balaɗo kanke saabu bankaɓe softede ɓeɗe kadi mo wuuri kadi e mbawa kadi goto fof ɓeɗe juuɗe ɗe ɓeɗe min dañi ɓeydu ko ɓuuri hewde no wiiri ne wawi ni jet département fof walla région fof ça dépend e doole ani no fanda min ko yidde waɗudima noon fannuji fof amin jiiɗi waddude donc ɗum waɗi wen on jarama min ñaadi on jafuya sukaɓe ɓe noon surtout motivation amen min jiiɗi ko sukaɓe ɓe min jiiɗi wallude kaɗoɓe hettiɓe ɓeɗe so jii ɓeɗe keɓa prix ɓeɗe kañum men e kira mbiya minen de yomi janggotide mbeɗe ɓe heɓa prix hikka ka heɓe ɓe kay haalata objectif o men ko wonɓe jangga ɓe gala ɓiɓɓe ganmani ɓe ko ɓen min fisat ko ɓen min jiiɗi hande sensibilise e jinnaɓe won mbeɗen dokka effort sukaɓe ɓene mbeɗen kira ɓeɗo keɓi prix minenne yomin janggude fewi mbeɗa mi keɓa prix ɗum min jiiɗi noon donc mballon min ɓe honɗo mbawi améliore le chef éducatif donc min goni koye gollade amin jokkodiri e haralde wonɓe ɗo ɓe jangguinoɓe amin ɗo kamin miijoji amin ɗo kamin peeje minen min ƴeewa holno min mbawi wallirde ɓe donc paamen bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe hakkillaji ko gango ɗo min sondu woni ko dow hakkille mum ɓaɗi hen donc assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu nokku muɗum ko ɗum tigui woni darde poɗɗo ɓamtude renndo joni paɗen koye bandiraɗo debbo jobnaɗo konngol bamum janggoɓe woni parent d'élève en ko Sinniya Bokum ko kanko harat ɗo joni gam haaldude e dental ngal العميد على مستوى بوك سنية بوكم فلتتفقد
eɗen ngani konngol ngam haalde e inde parent d'élève en hannde kadi ittanen rewɓe ɓe gueɗal kamɓe ne tawde ɓe ngari ɓe tawtorama ɗum noon Siniya bisimilla ma. إذن في السنة الماضية كان متكلم باسم آباء التلاميذ مستوى موريتاني ودعما للتنمية اخترنا امرأة تتكلم باسم آباء التلاميذ. o inde mum e yettode mum ko weltare mawde hande gondimi par ce que somi arti e nder wuram nder bogge to jibnami ɗo mi ari hande mi yingal teddugal ne yimɓe mbiyata ni teddugal dasetake ronder hande mbeɗa welti c'est vraiment une grande fierté pour moi. Avant non mbeɗa commence mbeɗa remercier ɓeɗo les initiateurs wabɓe hande oɗo jonde woni les deux woni fedde sukaɓe ɓoggenaɓe woni la diaspora du département de Bogué wonɓe Canada wonɓe caggal leydi foof min mbawi tan ko remercie taɓe no fewi saabu ɗum oɗo darde moɓe daari hande o ça prouve que vraiment hakkillaji mabɓe nanto gato département ɗo yidde mabɓe ɓamtude caɗele éducation ene anda ko hande Mauritanie ene jogui handicap mawɗo ko fati éducation enen fof eɗen ɗo eɗen jottiri ɗum her kam noon jokkirde mbeɗa foti remerciede représentant mabɓe gonɗo ɗo o mbeɗa remercier les autorités wonɓe ɗo henne ɓe le représentant du hakim et le maire mbeɗa remercier kadi le représentant de l'éducation woni l'inspecteur sans pour autant oublier toutes les femmes wonɓe ɗo henne ɓe e sukaɓe élevage wonɓe ɗo et les autres enseignants et professeurs pour ne citer que ça. Ɗum noon min kaalowo mbitemi ko Sinniya Haydara ɓurmi andirede ko Sinniya Bokum saabu ɗum to mbawmi yettade foof ɓe mbi longere ittata ɓiɗɗo jambour donc komi ɗi Bogué naajo komi département Brakna Bogué komi enseignante de profession. Je suis aujourd'hui militante de droits de l'homme et précisément militante du droit de l'enfant et surtout dans le cadre du secteur de l'éducation. Parce que déjà, comme enseignante, je suis activiste de la société civile, comme présidente association des femmes éducatrices. Pourquoi les femmes éducatrices? C'est toujours resté dans le cadre de l'éducation. Je suis membre de la Commission nationale des droits de l'homme. Et sans pour autant, je peux compter beaucoup de choses. Parce que j'ai compris vraiment Mauritanie Sembi il faut la conjugaison des efforts de tout le monde, de tout un chacun. Wambe Tchagalej, Wambe Doyane, Wambe Dergouraj, Saraj, Wambe partout. Il faut la multiplication de la conjugaison de tous les efforts. Hay effort gornon yawak. Ko adda hande jammo go wana seede amen. Ko hunde mawnde sabudum. Voilà, la preuve est là. Yimbe jodo ngandondira. Min hande je suis tellement très contente mi andindire wonɓe ɗo ɓe mes frères aînés mes parents et yimɓe mawɓe et oɗo représentant la diaspora kalannoɗo joni joni monsieur Senghor. C'est un grand plaisir pour moi de découvrir qu'il y a encore des gens qui pensent à l'amélioration, quel soit le secteur, à plus forte raison si c'est le secteur de l'éducation. Ɗum noon yiɗa komi enseignante c'est mbi les enseignants ko haaloɓe ne yiɗa vraiment monopoliser la parole mbawi tan wiide ko mbeɗa wasiya ɗo henne rewɓe ɓe par ce que wonto jagganmi rewɓe ko fati le droit de la femme. Rewɓe noon kamɓe jooɗe galleji, rewɓe kamɓe goni les noyaux de la famille, rewɓe kamɓe goni nehoɓe sukaɓe, rewɓe kadi kamɓe goni les victimes. So sukaɓe janggani koye rewɓe jiɗata yiide, so sukaɓe dañi caɗele ko rewɓe guidoro tinde, so cukaɓe dañi probléme aji ko rewɓe guidoro andude. Ɗum noon mbeɗa wasiya ɗo hen bandiraɓam rewɓe ɓe yo tinne jangde sukaɓe par ce que sukaɓe cukalel so janggi un enfant ou bien un enfant éduqué est un homme productif. Donc ce qui veut dire cukalel so janggi hande janggo ko enen jiita ɗum ko enen dañat enen daña fayida o min ɓasitim ko rewɓe par ce que ko rewɓe ɓe kamɓe goni galle kamɓe ndenat sukaɓe kamɓe gandi cukalel ko wonde comme caɗele walla ko wonde comme handicap ha wawa andude ne foti yarude ha jangde mum wawa améliorade. Ɗum noon min je mets l'accent surtout rewɓe par ce que rewɓe kamɓe jodde sukaɓe kamɓe gonde galleji. So ɗum ɓenni mbawmi tan ko wiide moon jangde nde ene foti toppitede ko ardi foof guila e cukalel to reneteɗo ha ƴeewe kayitaji mum les papier état civil o oto gandi hande nde tampini seede sukaɓe. Kono kadi darde amen nde yiyama hen
hammi mbawi dañde oɗon formulaire mo UNICEF et gouvernement mauritanien mbaɗi qui permet à l'enfant de faire des concours sans pour autant jogo kayitu mum kono mo anda sikkar ko cuklel so ala kayit tan wawa wadde concours so ɗum ɓenni kadi eɗen gandi eɗen jogui loi oɗo loi ene poti faynaraɗi ɗum Mauritanie tan waɗi ɗum par ce que min nder jeeya yahoɓe caggal leydi nder haala to jettiɗen to Mauritanie jogui caɗele walla to yetti hamin gandi oɗon loi oblige o mbaɗa obligation d'élèves de 6 ans à 14 ans walla 16 ans qui rend c'est-à-dire l'enseignement obligatoire à l'école fondamentale ce qui veut dire ko cukalel ne foti obligatoirement janggude so tawi so ɗum ne kadi oɗon loi ne permette neɗɗo goɗɗo so yi neɗɗo jangguinani suka mum ene wawi yaade tintinde police walla tintinde les autorités ko kaari jangguinani suka mum firti noon oɗon loi c'est très important ko jangguinde cukalel guila 6 ans ha 14 ans ko obligatoire ɗum noon kadi ene foti andede waɗe vulgarisé ha yimɓe fof ganda ko l'enseignement fondamental ene waɗi ene ɗamine ɗo les années à venir les choses avancent inchallah rabbuna so Allah jaaɓi ɗum noon ko mam Allah e onon e enen ɓe fof mbaddata hen ha ko yaara yeeso e je m'excuse on jarama نراهم بدهم بشيء لا نقول سوف علينا تعليم من يا الله نحن كاملين نعودوا مسبين تعليم إلين يلحق المستوى اللي يلحق نحن كاملين أمهات الأسر خاصة نوصيهم حتى لأنهم يربوا تركتهم ويقرهم به اللي حد قرر يشيروا دو يجبر دايتو دور يجبر هم الجيل تمام لا ريليف تمام ترك ما هم نحن بدنا حصلنا لا نحصروا يا خير بقاو ترك خالد الصهوناتي قانون إجباري بدنا حصلنا عليه قانون يبرسي تعليم الترك من عند 6 سنوات لين 16 سنة ذاك تعليم اوبليغاتوار لأن يالتنا نعودوا قراية تركتنا هو اللي أول شيء اللي نخدموه وبالتالي لا نقول مودي لنا ترك عندهم ذيك رخصة لدولة والحكم واليونيسف أدروا لنا ذيك رخصة اللي تخلي الشير أدى الكونكور من دون عود عنده تواقف الخلاقة دونك سكي بتديك المشكلة الحل وبالتالي هنا تزيد شامل هذه الليلة هنا هذو الناس اللي قال لهم بدي كوب والاخرين اللي شر خارج ما نقدر تكون شكرهم شكر جزيل في اللي كيف كان يقول مسيا سانغوت هذو الرجال قاعدين من اللي بناهم دونك مبارتيسيبين هما على لور نيفو في شي قالوا التعليم ذاك اللي نشكر ونذكر وقطعا انا ان تانك بارون ديليف سي ان غراند اونور بور موا de voir des patriotes, des citoyens crédibles et participent pour l'éducation de leur pays. C'est vraiment pour moi un grand plaisir parce que je sais qu'est-ce qu'il y a dans le secteur de l'éducation et merci, bonne nuit. non tigi sohna Siniya Allah jarama a jarama yimɓe ɓe kadi paami nani ko haalaka wadde joni paaden koye goto e almuɓe ɓe goto e élève ji ɗi mbiɗen jomnaɗo konngol élève ji ɗi koye Bonsoir, je m'appelle Aïcha Bakar. J'ai 10 ans. Je suis une élève de 6e AF. Je suis une élève de 6e AF. Je suis tellement fière de mes parents et ma directrice qui m'ont encadré et qui m'ont donné un grand encadrement. Un grand encadrement. non tigi poɓanemo machallah إذن شكرا tara men ene tongi e toɓɓe nayyi toɓɓere arananire nde ko yettude sukaɓe heɓorɓe heɓde joni jeenale gaddade ɗo ɗe yoɓe paam ko waɗa ko dillere ko yehre ko fof ko kamɓe eɗen teski cukalel so nehima nidi moƴƴiri cukalel so jangi jangde moƴƴere no banimen debbo joni wini adoro tinde fof ko wurduɓe mum janggo nde wonno jangde mahi koye e juɓɓudi mbaɗandi pour tafde cukalel
sa tafi cukalel tafo moƴƴo o wona neɗɗo moƴƴo o wona neɗɗo pertuɗo o wona neɗɗo ganduɗo leydi tina ɗum woni jangde ko ɗum woni définition jangde men donc eɗen mbiya sukaɓe dañɓe ɗiɗo jeenale yo Allah hokkuɓe fandinde eɗen jetta jinnaɓe mabɓe nde wonno cukalel so jangi jangde mum feewi ene wayno ko jinnaɗo mum adi darade nayi ɗum école holtini ɗum ñammini ɗum yarni ɗum nde wonno kañum ala ko wawi joganade hoore muɗum ɗum noon eɗen jetta jinnaɓe eɗen jetta kadi hono ɓeɗon woni janguinoɓe wonɓe école aji surtout eɗen gandi jangde tokosere nde no wayi jangguinde cukalel ɓuuri mettude e jangguinde mawɗo ɗum fof yimɓe fof ne gandi ɗum donc kamɓe e caɗele no mbayi hewde caɗele nde ne wayi mettude e batte jangde wone janguinoɓe nanɗon ko dariɓe lan jamma e ñalawma pour firtude gonka ka pour yo sukaɓe ɓe gon donc eɗen jettaɓe yo Allah ɓoynu ɗiɗi weltaram e faade e ɓeɗon jeyɓe nde ɗo oɗo sababu woni Abdoulaye Dia joɗaniɗo ɗo fedde FEDICOP e fedde ARC-BK eɗen mbiya ɗeɗo pelle ɗiɗi koɓe mbaɗi ko famdani e guite meɗen so tawi won konngol bawgol lomtade on jarama minen to banggue komin mamin kalgol ɗon konngol to batte mabɓe nde wonno koɓe mbaɗi ko jangde surtout jangde tokosere oɗon gandi koye compétence uji commune kono eɗen gandi kadi commune aji meɗen cuwa hebde hattan wawde kañumen e koye men gerde nde ɗon jangde donc jangde ɗe ha joni woni koye juuɗe laamu so tawi yimɓeɓe paami wonde jangde wona tan laamu tan wawi ɗum yuɓɓinde parent d'élève nan hen sariɓe nan hen joom jawɗele nan hen hiram ari ha jomum mbawi rendinde jawɗele mumen ene mbaɗa hono oɗo fannu ɓe mbiyete koɓe jarama so tawi ene mbawno jogade ko ɓuuri en jarama mais en mbi ɓe jarama ɓe mbaɗani ko commune mabɓe ɓe mbaɗani ko ɓesgu mabɓe no mawɗo sangoto haaldi joni ni effectivement gonɗo caggal leydi ene wurdi e sukaɓe mum janggata ko jangde nde jiiɗa e jangde meɗen nde ene huɓini gueɗe muɗum oɗon so tawi yeccitaki ga en ene mbawi wide falare ala e makko kono so tawi o yeccitima o anni to ummi to won caɗele goni toon e ko temps makko mo ƴetti e jawdi makko fota famdude no waɗi hen so tawi o waɗi ɗum mbiyeten ko yo Allah yomo moƴƴere makko en nani erango makko wonde enen wonɓe ɗo ɓe rendinde yimɓe sariɓe ne saɗi weeɓani wona yimɓe fof poti miijo ngo kono enen wonɓe gaɓe wonko mbawɗen wallidde ɓe no wirini wonko mbawɗen wallidde ɓe aɗa jogui sehil ma aɗa jogui jinnaɗo ma aɗa jogui baade nan toon ala e fedde nde le minimum ko wiide ɗum minen nde fedde wonde honde a ala hen welani min par ce que eɓe gara ɗo hitande foof wonkoɓe mbaɗata so min jiyanima hen ene muusa min donc wi oɗon yo tawtu fedde nde hokkaɓe junggo ɗum ko ñagude nde o waɗa e meɗen eɗen poti ɗum teskade eɗen poti ɗum teskade mallen ne hen mbeɗe teski kadi kamɓe ɗanniyankoɓe ɗiɗo duupegol koye dillude wona to banggue jangde tan eɓen dilla to banggue fannuji goɗɗi to banggue ndema to banggue laaɓal hono assainissement hande o commune mo kene liggodira e pelle diaspora en ha ɓe ƴetti ñalawmaji nana gara sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati sappo e jeenayyi lewru août ma semaine de l'assainissement waɗeɗen caɗele ɗe gonduɗen e laaɓal fof men kaltide hen ɗum ɗon koye programme uji mairie Dia ma won joni duuɓi ɗiɗi eɓe kaldi ɗum e yimɓe diaspora kanko Sangote mi meeɗi fottude e Skype walla région gongo gondimi ko hande mbimon monsieur Sangote mi salminima commune Ɓoggeni udditi e min jiiɗi haade ma ruttade gara toon jewtiden caɗele ɗe fof a jarama tati weltanade hono jangde meɗen nde mawɗo jangguinoɓe par ce que mi teskaki mi ari ɗo ma duuɓi tati walla nayyi iden kam mi meeɗa feccude muɗum hirde nde hande oɗo iden ko hikko ari ɗo koɗo fecce o rende meɗen hirde nde mbeɗa wiya o jarama ko wona ɗum ko jangde nde eɗen gandi no nde wayi ɗum woni toɓɓere nayirde kalata
jangde eɗen nganndi wayi waɗi caɗeele ha heewi kono ɗum addanta neɗɗo démission jangde nde fof e heewde caɗeele wona démission nde woni probléme woni solution o woni solution han ko dartade kono boni bondi ko fof ma on ɓe tinani ɓurat tinde bonde jangde fof ko miskineɓe Allah ɓe mbawana koyemumen haydara ɓe ko ɓen tinata jangde ko ɓen kadi ɓuuri heewde ɗo e nder ɓogge ko ɓen kadi ɓuuri heewde donc wona wiide min wonda wona wiide boni ala neɗɗo fof ɗo tolni wonko wawi wadde ha tengti e dilloɓe e jangde ay vacance ari ɗiɗo duuɓi fof ɗiɗo duuɓi tati fof ene wulle cours de vacance ene moƴƴi ha maaji kono yo tilli yo yuɓɓin wona wiide tan sukaɓe gaare eɗen potten lycée walla collége mbogueɗe mbaɗa cours de vacance yo yuɓɓin caɗele ɗe eɗen gandi to ɗe goni to banggue primaire eɗen gandi caɗele ɗe to ɗe goni sukaɓe ɓe won yahoɓe ha collége mbawa liri eɗen gandi ɗum wona arabe wona français donc seɗen mbaɗa cours de vacance sukaɓe cuhlon tokson kon hoto mbaɗen théorie ji kewɗi jangguinemɓe silaɓe ro jangguineɓe alhuni mbawon tawon jangguineɓe abc haɓe mbawa ko ɗon tan ɓe yidata cukalel ko wona ɗum fof ko zéro ko wona ɗum fof mi wi ko zéro eɗen gandi ko woni hen to banggue collége adi keɗen nodda sukaɓe premiére année noddiɗen jaɓode professeur hoto won tan un simple étudiant joni nden étudiant mbaɗano cours de vacance par ce que ɓe kewani alhamdulillahi rabbil alamin joni yimɓe mbayno leydi jangguinoɓe collége aji e lycée ji ne mbayno leydi e nder diwan en yoɓe jooɗo ɓe mbaɗa ɓe ebba yoɓe jooɗo ɓe mbaɗa premiére année combien d'heures bien 30 heures pour les premières années jomum dañ damorde so lelima o ɗano kanko élève o so yummako lelima ɗano bammakko lelo ɗano jangguinowo mo o kadi tawdenan ɗo kañumne kadi ma farno hen wiyede wonde ko mo jangguintunoɗa ko kañum woni jeenaɗo ɗo e hene hande ɗum ɗon ene mawna e jangguinowo yo en par ko jinnaɗo janggowo wawi weltare ko pop jangguinowo ɓuuri jogade weltare e wiyede wonde mi jangguini neɗɗo o dañinen martaba wadde joni joni o paɗen koye dental joom baccalauréat en ɓe ko toon puɗɗoroyno ɗen Ousmane Ibrahima. إذن الله ينقص النقطة النهائية اللي هو الهدف اللي كان موجود الليلة اللي هو تقسيم الجوائز الامتياز على الناس المتفوقين، وهذا الوقت وهذه الليلة لا يعود كل حد ليلة سعيد. هذا التلاميذ حاصلين الجوائز ووالديهم ومعلمينهم، بيد المعلم ولا يعود أفرح من التلميذ ومن والديه، بيد لا يعترف عليه. مع ان هذا فخر للمعلم اللي لا يرقد متمولك ولا يرقد من التلميذ متمولك ولا يرقد والديه متمولكين بيدي ولدهم عاد هو القدوه للتلاميذ كامل يقرا معاهم. مع ان لا نبدأوا بتقسيم الجوائز ولا نبدأوا بالاقسام النهائيه اللي هي باكالوريا. باكالوريا هي الدوله لا تقسم لا نبدأوا بها شهرنا الجمعه جاي. أجارما عثمان هارونا محمد جالو تايكو سيري سيانس ناتوريل من شعبة العلوم الطبيعية يعطيها له عمدة بلدية بوكي. فبنا مصدن بلتي هذا هو اللي حاصل. كم نفترض باك مودانيو دبلوم مودانيو على رقم كدي yeɓade dendagal caɗele e dendagal pijirloji ha Allah tawamo kadi e mbadi moƴƴiri fewde e ko huccani ko ɗum noon يعطيها المفتش مقاطعة بوكي محمد ولنتا ما شاء الله. سيانس ناتوريل أشرف بكار هي ثالث مستوى الولاية، هي لا بريمير عند بوكيخة، هي ثالث مستوى الولاية. Parmi les 10 premiers de la wilaya, il y a 4 qui sont de Bogué, dans mon cas de Bogué, et parmi ces 4, 3 sont dans la commune de Bogué. Est-ce que vous avez compris? Si les 10 premiers de Brakna, 4 sont de Bogué, et ces 4, les 3 sont de la commune de Bogué. C'est la preuve de cet événement. Il y a 10 واحد من براكنا، 4 من مقاطع بوقة، وهذا من كومين بوقة، واحد من بيرفوز. وهذا هي la troisième de Brakna. Je vous dis encore une chose, le Brakna occupe la deuxième position sur le plan national. On a un taux d'émission de 171,1% alhamdoulilah, cette année. Et je veux qu'en l'année prochaine, Bogué occupe le premier rang et compte on ait un taux de plus, alhamdoulilah, inchallah. Et merci, bonsoir.
الفائزة عشت متأكدة وصبيت لا يعطيها معلمي كاكو يا كرهون لا نفتحوا هذا ياك الشاب اللي فيه بشيء ذوك الاثنين ما فتحناه عشت متأكدة وصبيت وبندر الجائزة الرابعة من البكالوريا. هذا نبينو دني كو lettre moderne كو ورزق لمين همات. الجائزة ذاك الورزق واللمين والهمات. روكر هموكو مشي سانغوت. لا يعطوها له جبريل سانغوت هو اللي ممثل خريجي بوكي. ɗum noon ɗiɗo résultat ɗi ko hulɓinaade seeɗa mi tanno نتائج البكالوريا على مستوى ثانوية بوغي عدد المسجلين بريت 109 عدد الناجحين 25 أي نسبة النجاح 8.09%. donc ɗiɗo résultat ji ɗi wona moƴƴi wonande kam lycée o mi annda au niveau régional mi suwa ƴeewde au niveau régional par session complémentaire ko hannde yalta donc wattunoɓe ɓe fof kam ko ɓuri hen hewde so wona ɗiɗo ɓe sik walla taro woni ko gadmani ko heddiɓe ɓe fof gadni kono ɗum fof so rendi ko 25 admis session normale et session complémentaire fof ko 25 admis sur 309 candidats ɗum ɗon ene ɗeesi hulɓinade seeɗa eyi aɗen en ummima e mawniraɓe eɗen gara e miñiraɓe ɗum noon mbiɗen jeenari garwaniri ndi rokkete ɗum ko biyeteɗo Kalidou Mamadou Thiam tawi ko école mo Sara Ndogu 30 minutes. non تولد هذا آدم عمر جاب هو الثالث على الشهادة الإعدادية. إعدادية التولدة عنده 30,000 أوقية. روكر هموكو بيتيدو يعقوب. يعقوب هو لا يعقوب. والدتها وهنا كان عندك بعضها وني بين بنغاندو داكو ادموبه ناتويده جوني كو mbiɗen oɗo ke borɗo rokkede jeenari ndi ene waɗi ko labbitinte seeɗa e nder haala kam jeenari ndi. Donc l'association des ressortissants de Bogué est environ 40 communes au niveau des garçons et des filles, donc elle a 40 000. هي على مستوى بلدة بوغي هي دولة من الرجال ومن النساء. capanɗe jeeɗiɗi ujunere jamma ko est-ce yo Allah lomtin إذا الجائزة 70. si bon. Je suis très contente. ɓeydana rokkoɓe ɓe kadi ha mbawa rokkude kadi goɗɗum ha ɓuura ɗon wadde ɗiɗaɓo o mbiɗen ko dewfa hamo ko Bakary ko deux e kono ko troisième position ɓe Mouhamed Wul Yarba Cheikh rokkatamo ko Baba Touré Minti Sidi مدير مدرسة البركة عبد الفتاح بوكو. رحمة مدير مدرسة في الواكشوط.
Rugiyata Abou Sow rokkata mo ko ilmin fayadilluna wa yudillun bandiraɓe o calminama درت كلمة شوف الحسانية اللي عندي رسالة أختار مبلغها ونجيب من هذا البلاد نجيب من وجه ده عالم كأرضي فوف وكاوم سنغوت جبريل كده كاوم سنغوت جبريل جيب وجه ده حالا كابوني شفري أمين جانغا أمين بني ألمو بمجريا كونغو ونو ماجور dispensaire مجريا jangino amen directeur école o bire khattaru dum bob be andi o yejjiti dum o wadde makko contrat yo batti jangi demi science naturelle CM2 on ko jangi mi science naturelle o do sengot jibril turti ko so darni ma jangde de hande hunde boyde o moni infirmier d'état o ma jangi demi science pobe jangi mi science naturelle du Nigeria gede men en tant que président association des oulémas mauritaniens, président association des écoles d'éducation islamique en Mauritanie, je suis le chef de l'ONU, je suis le chef de l'ONU, je suis école ko formule moderne, le hunna Qur'an et tout binay ay gore meda hucci damen. Binen number min kandane o kadi kado association mi fo na ceti uddi école ne jangire mi ko ngarmi do jodi woni dubi jedi wala jaatati. mbaɗami almami gardinami association des oulémas joni hande min dañi capanɗe cato almudo e min guddiri école islamique école o no rokka diplôme aji min nawi sappo e ɗiɗo almudo rawane mawɓe wonɓe ɗo ɓe ko seedeji min nawi ɗumen Turquie kono hay goto hay ONG goto meeɗa huccide amen mbeɗa almuɓe kadi para hande rokkede gueɗal onon ciftire Qur'an o batti haqqille Qur'an o wassalamu aleykum. À partir du cahier du devoir, pour juger la capacité et la compétence du maître. wayno eɗen dutta teddungal dendagal bandiraɓe woppunoɓe haajuji mumen ngari hawride e golle ɗe teekti noon e pelle ɗiɗi goɗɗe sababu ha ɗeɗo golle dañi wondeɗe yanti hen kadi joɗaniɗoɓe ɗo e numɗal mum e peewal muɗum ha golle ɗe mbawi yarude no hannirta ni ɗum noon ɓe jettama ɓe jarama ɓe juurama ɓe ñaganama Allah moƴƴere yo Allah renɓe renanaɓe ɗum noon en jetti jaydiyankoɓe kañumen e woppuɓe haajuji mumen ngari wallude yimɓeɓe gam jaynude golle ɗe hollirde ko waɗa ko maɗum yaltu e jayɗe bindeteɗe ɗe woni journoji ɗi maɗum yaltu kadi hay e radio ji ɗi ma yimɓeɓe fof keɗo ketto mbawa nande ganda tigui tigui holko kewno ɗo hande ɗum noon musidɓe tedduɓe tiyakoɓe ko noon kadi calminirten kadi jardaten kadi sécurité gonɗo ɗo eten o woni policier ji woppuɓe haajuji mumen gari kadi darojiɗo eten e meɗen e ɓen ɓe ganduɗa kadi ko guilay parents d'élèves en ha e